Fanni enen en ndentaani. En njogaaki konngol gootol. En njogaaki gardiiɗo. Alaa e sago geɗe meɗen fof njooloo. En mbaɗii heen jeewte hay sahaa ɓennuɗo. Haalpulaar en njiɗi dañde fodde mumen. Na hasii ɓe njogoo coɗol. So ɓe ngalaa coɗol, won foddeeji ɗi en keɓataa. Laamu hulat hersataa. Laamu hulat hersataa. Hay gooto meeɗaa yiɗde laamu ne hersa, hulat tan. Laamu huli ko joom dental. Kono gacce laamu alaa, laamu hersataa e gooto. Laamu hulata ko jogiiɗo caggal kadi mum. Hanki wonno koɗirnoɗen cuuɗi men Fuuta. Eɗen nganndi Tooro nan toon, batoytunoo ko koye liwirnde wona. Won ko wannoo, Tooro fof no woori, ɓe mbatoy koye liwirnde, won ko wannoo ɓe mbata toon, aɓe kaala toon, aɓe nanondira, aɓe njoginoo coɗol, aɓe njoginoo ko tuubaako wiyata ko organisation sociale njuɓɓudi e nder maɓɓe. Won ɗo Halayɓe batoytunoo, won ɗo Laaw batoytunoo. Yirlaaɓe Hebbiyaaɓe, won ko wannoo ɓe paya Pete Jeeri, Masile Bila Racine Sampaate Farmballa, won ko waɗi ɓe kawroya toon. Won ko wannoo Boose, eɗen nganndi Ganɗe Ŋaaɓle toon sati ngannduɗaa fiiloytenoo. Won ko wannoo ɓe njaha toon. Ngenaar ne joginoo batirde, Damga ine joginoo batirde. Kono ɓe fof so ndenndii Fuuta fof kadi ne joginoo batu. Sabu deeniyanke o so laamiima waɗaama satigi on ɗon sahaa, kanko haalta innde Fuuta. Almaami o joginoo ko jaagorɗe, aaleeɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma Aali Dundo e Aali Mamuudu e Aali Mamuudu Ali, e ko wayi noon, en njaaraani on fannu. Kono ko addannoo almaami fiileede ko haala e innde Fuuta fof ko haa Fuuta jogoo coɗol. Almaami Abdul Qaadiri, nde o haɓɓi dimaaɗi o ummii ngannduɗaa hoore ma Koɓɓillo. Ambo faytuno ko biyeteeɗo Bunngowi, Bunngowi nan dayete seera Bambe. Bunngowi, wonande ɓe nganndaa Bunngowi nan ɗa e sera Bambe. Ambo haɓoya toon e Damel Amari Ngoone Ndeela Kumba Jaari. Ko pucci gaaji kaɓɓa ndewa e makko, ndewe makko waɗi ɗum, ngannduɗaa ko o haalanno kay innde Fuuta fof. Nde tuubakooɓe ngari ne mbiɗen nde fergitanne nde, gila nde, nde njanɗen nde ene ummitaaki. Sabu goonga arɗooji ne ngoodi hannde. Joomuuji ne ngoodi. Ceerno wuro kaari ne woodi, elimaan wuro kaari ne woodi. Kono noon, yimɓe ɓe ndentaani. Rentude nde miijaade, ahan, ɗum ɗo ko fedde diiwaan. Pelle gure ne kay ne ngoodi, wuro fof ne jogii fedde wonde njartudi pelle keddiiɗe ɗe. Kono sinno ko sago wuro fof, so jogiimo fedde wonde njartudi pelle keddiiɗe ɗe, yo taw diiwaan o kadi ne jogii fedde nde ngannduɗaa ine rentini diiwaan o fof. Wiyee diiwaan Halayɓe o, fedde muɗum ko kaari ardii, ko kaari rewi heen, ko kaari jogii ɗum. Diiwaan ngannduɗaa Halayɓe o ko kaari, diiwaan Laawo ko ni, diiwaan Yirlaaɓe Heɓɓiyaade, diiwaan to yaara noon haa Boose, haa Ngenaar, haa Damga. So yehii haa wayi noon haa juuti, ma won fedde nde ngannduɗaa ma huɓtidin Fuuta fof. So yehii haa ɓooyi, ma won fedde nde ngannduɗaa kala biyoowo mbiimi ma jeye ndeen fedde. En mbiyaani eɗen mbaɗa fedde, eɗen keɓta ndimaagu men, sabu eɗen ngondi e ndimaagu men, en teetaaka ɗum. En mbiyaani en ƴettu petalaaji eɗen pella walla eɗen kapto walla eɗen naamnoo ken potaani naamnaade. Soko noon hay colli so mbaɗii lillungal ndentii tan kule. Kono so yimɓe ɓe ndentaani, alaa e sago geɗe maɓɓe fof paafata. En ndentaani hannde o, lebunkooɓe nan ɗa ndenti. Aɓe piɓondiri haa tiiɗi, ko ɓe njiɗi fof ɓe keɓa. Sen njii banndiraaɓe men murid en ɓe ndañi ko ɓe ndañi ko, ɓe njogii ko kaaloowo gooto e innde maɓɓe. Gooto fof ina haala baŋŋe muɗum e nder famiyaaji ɗi, kono noon kay so khalifa o haali heen gooto fof ko nii wiyata. Wadde ko ɓe njiɗi fof ɓe keɓa. Enen noon ko ngel warii men, ngal warii men, ɗum njogiɗen.